Cheikh Souleymani Racine Bal mawɗo cosgol laamu almamagal Fuuta. Cheikh Souleymani Racine Bal mawɗo tambinoɗo arara e almamagal Fuuta. Yo Allah yoɓan en mo moƴƴere nde huɓata Afrique Fuuta mbawa yobdemo sabu darde makko momti laamu ɓurdo laagu e sañtaƴeyagal ha ndimage wellitare jaale leƴƴi jimanoɗi foti woni ndin jimandi ko ndi capatiri walla tubankori ko ɗum waɗi aduna juutat koyngal tawa yejjitani o mawɗo basorɗo mo anduɓe dawrugol windere nde fof e nder duuɗe jaaɓi hattirde dartatagol wole mum o awi lawol potal e nder leydi Fuuta Tooro o taƴi geƴƴelle maccungage e nder reedu Fuuta e ko andirano muɗo horma mo fusno e hoore mawɗo koninkoɓe walla mawɗo safalɓe hono lamɗo men nde o darnuno keeri Fuuta kanko mawɗo Souleymani Racine Bal ha dari o yubbini sariye kisnowo ɓesngu Fuuta konnuge e nder mum kono nonne kadi keeri leydi Fuuta Tooro ndi fof sabu hay leñol gotol suusa noon nadde e nder Fuuta tawa alda e sakitore o windi cañcañol Fuuta kollirowol jojjandi ɗi kala piilaɗo lefol almamagal foti ɗoftade Allah e maggol yuɓɓude wawde rokkude hoolare ɓesngu leydi e kala mo ina laamo ɗum ko ɗum addani fannuyankoɓe to banggue cañcañol hollirde hay cañcañol gotol wirtaki ngol to banggue wawde rende jojjanɗiyade so en gumima to laamu mbiyen mawɗo Cheikh Souleymani Bal ko kewnoɗo gandal ha woni hen kanga mairie walla dowrowo woni windiyanke ngana te ɗum hewane won yonta ɗitogol hakkille makko ina faame dendagal jiyanɗe makko e baɗe makko ha e ñallagal hande cagtanɗe makko e defte makko e fannu bawɗo wonde fof windere nde ina hato jine mum yaruɓe ɗin fannuji gandal ina mbawi durnude hen mijoji mumen kiɗa naftoro so en doki yeru e cañcañol hono constitution ngolo winduno en tawata duuɓi temedde ɗiɗi pawɗe caggal mum caggal birnogol makko ko winduno e dosɗe gurdam rendo hono ɗoftade jojjandi rewɓe sukaɓe nayeɓe ha joni laamuji ɗi cuwa taw humnude nden darde e nder ɗowgol mumen to banggue no laamu foti siforade e ɗo wirde laamu kadi ko cheikh adi lelnude sariya eno laamɗo foti suɓirede e nder laamu daranigu potal e rende jojjandi laamaɓe nde toɓɓere yowitinde sumgo lamɗo gila to jibinande ha to nunɗal mum e yonta hande ronkama yo rakke fodde mum nde tawno laamotoɓe ɓe ko yilotoɓe teddugal koye mumen ha e jawdi ndi jonetake te ko ɗum tanni ɓuri wonde himme mabɓe e dow waylude gonka laamaɓe so gonga mawɗo Cheikh Souleymani Racine Bal darnuɗo gendi Fuuta Tooro rokki ɗum hakkeji mumen ko podɗo yitanede gueɗal mawgal e o aduna defte makko muule jange e duuɗe laamu ha e ɗe gona ɗe pire e ɗemɗe windere ɗe fof o innire nokkuji mantiniɗi e nder leyɗele aduna ɗe wurtinde dartol Cheikh Souleymani Racine Bal ko wurtinde hoore mum nde tawno darde makko e mijoji makko fof ko salade yaware yittude fenade fawanode men dartol makko jongol no puɗal nangue Afrique to banggue habde e jiyagu e wadde Fuuta gendi timmudi leƴƴi raneɓe arabeɓe e tubakoɓe e arabeɓe ina jogani en e ɗum guutu mawɗo kono en ganda sabu o nanni en kanko Mam Souleymani Bal e dartol aduna yankewol e tuma mo darantoɓe wadde Fuuta gendi mo darantono wadde Fuuta gendi ɗoftidi hakkeji e jojjanɗiyade kamɓe ko heewi e mabɓe e leyɗele mabɓe hono tubakoɓe e arabeɓe wurno koye dundariyankagal e sañtaƴeyagal wawi wara wawi fiya wawi daha wawi heɓta hono ko jamanu muccuro ala kaajo ala saaha moɓe gurno e ɗum o tawi ko Fuuta Tooro e Fuutaji keddiɗi ɗi kañumen naati e yonta perdam e neɗɗankagal ko ɓooyi ko sabu ndeɗo oɗo fartange
waɗi sababu ha Fuuta ina ñaayane hakkeji mum to bange laamuji ngendi ndi ina sile ina silkite tawi ɗum fof woni sababu mum tan ko helde doole gindi ndi e yidde mumtude darnde dartol kanga mairie men Cheikh Souleymane Racine Baal yonti nde pamaten ɗum ndenten gonen haɓɓere wotere caloɗen dartol mawɓe men ubbe sabu so ngol ubbama enen en gubborte hen nde tawno ko dartol woni ɗaɗi tinnoji yaadu neɗɗo e jaɓɓal mum e dow leydi koɗo Allah ballintoɗen tor wonde to wattande yo wallu en e andude laabi jangirɗi e gurtinirɗi dartol men ɗum wonana en bindande ɗe jomnortoɗen janngo men dental galoye yara yesso horejo Amadou Bayali gardiɗo jangirdu Faray Sinkeru hono directeur d'école kuɗol Amati Diani Sidi bin Sherif windi yanke ñande 12 lewru joyeɓuru hitande ujunnaji 2024 musidɓe tedduɓe on jarama e kettugol mon